Assalamu alaikum bandiraɓe hettoto min e Halwar TV. Min garti e rewiɗo jayndeji men e nder ndeɗo yontere. Ene jeeya ko ɓuri tengtude nder jayndeji meɗen hono Kër Massar, gontugol muɗum département ɗumna ko caggal nde hoorejo leydi Sénégal e jilluji muɗum e lebbi jawtuɗi hollitinoɓe ko battoɓe département ɗum saabinag ene wayno hunde laaɓi Thiér. Kër Massar wonti 46e département du Sénégal. Ɗum saabi sen ƴeewi ko wayno jayde meɗen Le Soleil ɓe mbaɗi ɗum e titode mawɗe ɓe mbiya Macky Sall maintien sa parole. So en ƴeewi ko wayno jayde meɗen tribune ɓe garti ko yaaji e ganduɗa hoorema gontugol Kër Massar département haɓe mbiya hen goto e titoñum mbiya Macky Sall Sabre Dakar. Ɗum nako caggal nde teska e gontugol ganduɗa hoorema hen Kër Massar département waɗi waylo wayloji kewɗi ha ɗum saabi hande ko nandi e Diakhay e Sangal kam kañumen kam gonti ko arrondissement ji. Découpage à polémique ɗum tawtim koye jayde meɗen Le Quotidien. Ɗum nako caggal nde président Macky Sall watti Kër Massar 46e département ɓe kolliti e oɗo saaha hen kam ma hundine ma addu haariji kewɗi ha tengto ko wayno hakkunde oɗo Oumar Gueyantude gañ Diop. Ɗum tawi kadi kamɓe jayde meɗen Le Quotidien ɓe garti hen ko ɓuuri yaaji ɓe mbiya ko nandi kam e Diakhay e parcelle ñakkoro kañumen foof kañum mbaɗiyama e nder département mo Kër Massar. Ko ɓuri tengtude e kabaruuji jayndeji men nder ndeɗo yontere ko fate audit fichier électoral mo Sénégal. Ene wayno nak jayndeji kala garti hen e nder ndeɗo yontere sen jiina ko wayno jayde meɗen lasa ɓe garti hen mbadi jaañji ha saabi mbiya goto e titoje mabɓe les experts déposent leur conclusion. Ha joni ko fate audit processus électoral ene wayno ko jayde meɗen wolfa Quotidien kamen ɓe garti hen ko yaaji ɓe jaltini hen kadi secret ji kewɗi ganduɗa hoore maɓe mbi tawa ɗum contrôle ko malégeji ɓe kolliri kadi fichier électoral ene wayni foof ko wayno sukaɓe tan tuggi duuɓi sappo e joyi tati faade duuɓi nogas e joyi ala ko woni hen so wona kena tolno e 50% fitti ko kala temedere neɗɗo hen capanɗe joyi tan goni hen sukaɓe e teskade kadi e oɗo saaha hen ene wayno ene wiye Sénégal ɓuuri hewde hen ko sukaɓe holko saabi sukaɓeɓe hen bindirgol mabɓe fichier électoral e yarani no foti yarude hen ni. Nuna cederon jamais no terre ɗin ko kongi ɓe ganduɗa hoorema oɗo biyeteɗo Abdoulaye John ono mawɗo wuuro Ndengeler. Ɗum nako caggal kadi nde haariji ɓamti hakkunde Ndengeler naɓe oɗo promoteur walla min directeur sédima biyetenoɗo Babacar Ngomma e duuɓi lebbi jawtuɗi hen caggal nde Babacar Ngomma en dartino gole men gaari ɓamti kadi wonti ko haariji toon hakkunde Ndengeler naɓe e ɓeɗo ɓe ganduɗa hoorema hen ko liggontoɓe Babacar Ngomma. Ɗum saabi ha ko nande jayde meɗen Li Quotidien ɓe kaɗanɗo ɓe mbaɗi kamɓe jayde meɗen Li Quotidien ɓe kolliri kadi afa haariji baɗɗi toon hakkunde Ndengeler naɓe e Babacar Ngomma waɗi gañiɓe hewɓe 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 ganduɗa hoorema ko ɓuuri hen kadi gañade sen teskima ko ɓeɗo ɓe ganduɗa hoorema taw ko gardantunoɓe siɗɗo pour Babacar Ngomma. Sen ƴeewi ko jayde meɗen éco ene jeeya ko ɓuuri tengtude kabaruuji mabɓe nder ndeɗo yontere ko fati e lettre ganduɗa hoorema hen oɗo ɗiɗo syndicaji mbaɗino ɗum déposé toon to hoorejo leydi Macky Sall woni le 1er mai ha kanko hoorejo leydi Macky Sall o hollitinak o wiɓe ñet o wi retraite kam duuɓi capanɗe jeegom e joyyi ala ɗo saabu won sukaɓe jooɗi ɓe ngala golle. O haɗani ɗon kanko hoorejo leydi Macky Sall kadi caggal nde syndicaji ɗi kolliti kadi ene jiiɗi kene tolno yimɓe 150,000 jobdeli men ɓeyde kanko hooreji Macky Sall o wi ko ɗum ko wawa wonde saabu won ɓe ganduɗa hoorema jooɗiɓe ɓe ngala golle kadi kañumenne koye leydi he jeeya. Ene jeeya ko ɓuuri tengtude nder jayndeji men e nder ndeɗo yontere hono mo ñalawma mo ganduɗa hoorema hena taw ko ɓe jaydiyankoɓe jeeyi ɗum ene wayno ñalawma mawnama arne fo ha tengtiɗo hen e Sénégal. Ɗum saabi jaydiyankoɓe Sénégal foof ɓe mbaɗi seppo gam yidde haɓade ganduɗa hoorema menace uji e agression ngaji violence ɗi ganduɗa hoorema eɓe kolle ɗum e nder leydi he. Ɗum saabi ko nande jayde meɗen no Sud Quotidien arti hen e koye yaaji ha ɗum saabi mbaɗi goto e titoji mabɓe mbiya sa presse dans la rue. Ene jeeya kadi ko ɓuuri tengde nder kabaruuji men e nder ndeɗo yontere hono ganduɗa hoorema ne hono oɗo financement tolnotoɗo 350 milliards mo FMI yaltini ha ɗum saabi ko wayno jayde meɗen l'exclusive ɓe mbaɗi hen titode yaañde tawde ganduɗa hoorema sen ƴeewi e natal ngal ene jeeya oɗo hooreji leydi Macky Sall e oɗo mo ganduɗa hoorema debbo gardiɗo FMI. Gasneten koye rewide jayndeji meɗen e nder ndeɗo yontere koko fate batte coftal ɓalli taw koye jayde meɗen Le Témoin ene wayno ɓe garti e ko yaaji ko fate ganduɗa hoorema caggal nde FIFA holliti statuji kewɗi oɗo saaha ganduɗa hoorema hene wona baɗotoɗi praticable wona ɗe ganduɗa hoorema yimɓe ne mbawa fettuden balla ha ɗum saabi ko nande Sénégal foof ene jeeya ɓe ganduɗa hoorema ɓeɗo hen ɓe FIFA wiyo mbaɗ feere mbaɗa statuji moƴƴi. Ɗum saabi kamɓena ko jayde meɗen Témoin ɓe mbi e oɗo saaha ɓe mbaɗi goto e titoje mabɓe mbiya Mattara Ba e Augustin Senghor éclaboussé. Bandiraɓe gasi ha laaɓi ceerɗo woni komin gaddanno rewide jayndeji men e nder ndeɗo yontere ɗo e Halwara TV min kokkon aadi ha yontere faande inchallah.